Le coup d'État qui est en route sera plus fort que le coup d'État du 5 septembre 2021. Soyez sûr de ça. Watagoto mono, watagoto inje, watarompo kagero. Billahi, haku de problème mamadi, wondu do Spartakis. On nani hanke soisio jikona halede, o befala nangol Spartakis, o c'est-à-dire, gento de moja famu. Dono mi ara kadi mi wola moja mi precisa. Mi andi na un kadi ko hontro, mi ara mi fournita do secret mal mi devoila di do mi wada ki pena vakui. Budi Mamadi Doumbouya, himo promet no Idi Amin. Vi que non kanko himo andi hakuna mako Spartakis, lami don force spéciale e capitaine Sek Kamara, e Sek Ahmed Silla, e Komazo homo zerekore, watti don e général Djiba, lanti don général Bafoy, gento e moja famu, vi que parce que don doit famu de monte konko fekio de kapale, don doit famu de moja konum feuni. Est-ce que Mamadi be marana pression? Soit ko hakune mabbe peuple de Guinée to be mari problème ka ko hakune mabbe hakune mabbe on ton e armée on gento de moja o wondo golude ka bor 4 Sek Ahmed Silla gento de la hakkil famu jamala gene coup d'état ro wado golon o fore buri coup d'état 5 septembre Mamadi ala la wididi sina wada hunde odre o ala point de sortie sina hunde wada lawol goto pet. On noddita acteurs sociopolitiques be jodo autour de la table be yewta kono transition yarta illa kona dum Mamadi Doumbouya et ses alliés Mamadi Doumbouya et ses soutiens et alliés seront tenus pour responsables de tout ce qui adviendrait dans la preuve de force. Avertissant nous mo fam be do no hidi do be militaire be radi be wombe ka force spéciale wonno be bawo Spartakis Muktar Kaba vi que no hiden andi Muktar Kaba problème mo mari don fi ko be marno ko be mari ko foni ke menge biloba on nani Seku kundono ko yalde ko avertir o fran on yi kambe ko be jogonde ko jamono sikuru ko sama kala joka wana sama kala de gentoro den la hakkil famu mi ara don mi yibba hore mo meke don ko no ngandi do ketti ro yewderne hande kati mi ala hayaje de commentaire wallahi e bale do i mburi di Mamadi promet no Idi Amin alors que non ma Idi Amin na vide ko kanko lami bala samura mais Spartakis no mari dole e fop mede ni ngandi ko be radi ko be wombe ka force spéciale ko parce que be sikki ke be liba Mamadi be écarter Mamadi be renverser mo be pita mo ko ledi vi que no jamala gene no sikude Mamadi dodo ko muyda la den tuida tamo c'est vrai muyda la den wayarde itamo mais holo de hodo don militaire be tigri blocage mo be jogi tondo parce que be andi hande kadi si be tawtali si ala be ala Congo la fait be fop mabbe ko bawo himbe dido be on bawo Idi Amin e Amara Kamara e Mamadi Doumbouya e himbe ben e fulbe baki bebe mi gentina on do no mo ja famu do parce que vi que jamono sikko ko sama kala ngoni mudum mi explica non do Mamadi no promet Idi Amin buri no promet no hay garde ko be o wondo garde procédure ma onno inete onno be gitine ma konen onno on mo promet no be buri be hendaki be militaire be radia be do do ngandi ko jël ben promet no wadia be jonna ka be fu be sikkiti be non be ni be radia Mamadi Doumbouya be radi be non do ngandi ko jël be prometa dum non fofe i jamala gine ono do suti dum do don suti il carburant ala ile di medeni do suti réseau ala ile courant ala ile di medeni o référendum wada do haji e goto votale wi fop ko no voti hayno wodi wombe hakkunde mabbe to fop ko voyi ko fop ko no voti undo fu be mari pression hakkunde mabbe communauté international ibe mari di pression hakkunde mabbe jama ibe mari di problème e menen parce que fi yonu minita menen parce que e ala e ngal atal moƴƴunga yibe ka yibe kandanka yobe iwtom be ara ko lawol kon woni dum be ara be fewa be nodda acteur sociopolitique be wada be organiser be jodo autour de la table ya fondre ande ko no leydi yarete kono si tayi be jentaki jangube be jentaki famu be andu be fi leydi la Guinée be sikki kambe suka clan sedani le sikka confisquer do leydi la Guinée wa wata yari de ni jamala Guinée wa wata ya de nulle part Mamadi ne va pas résister. Mamadi ne va pas réussir le peuple de Guinée. Ça, je vous assure ça. Quand on a dit menace, il y a un golimbe, on a dit que militaire, si taille de yangana de maniande benyande, mais de gardement, ala la yubude, prometa himbe be ala mawadande fus, prometa beno 200 millions. Manka 100 millions, prometa beno fitu yu de sécurité. Alors qu'il y a comme ma wartana de nyande benyande, anda wa tu de bodi ya diwa warambodi. On problème wondu be hakko mabbe Spartakis on ko be ni do Spartakis be nangimo ko be ni be nangaymo ala kulli hal wono no be jamfori non commandant alia ko non be jamforto ko ni c'est-à-dire Spartakis non on no mi wol non imo feti buron parce que fion kanko
be nayo ibeton Spartakis Mukhtar Kaba on Sheikh Ahmed Silla e capitaine Seck wonnon ka golde ka borkat e Komazu e général Djiba Lami don bafoy e lonti don bafoy don andi bedo ko bedo wadete no kanguluji di yata ko bedo imminte ko bedo andi ceredi kala kidnappete do ko bedo andi fimu jamala kene mi toli ko mi jeji mi arata do mi wala to fi mi le fala wulde mi arata do mi bagaya vigine mi wadata do jamais de la vie mais holo de hodo no hunde wotra ette responsabilité me do wato inu dum ko Allah itata mo c'est vrai Allah item mais ko ka hewtini o ala point didi o ala laabi didi sina la goto o nodda suka o nodda andobe be filenni be joro be yoda si on a dum so instrumentaliser do e cour suprême e cour d'appel e justice tout de ñawite de fopsi be jogitike be sikkilo yimbe hendike man administration du territoire kunkula mo sino yewtere mi ara do kirlanda parce que mi do me dandi be foko cialdino jungo ngo hengo nyande ngo taja o nyande ngo taja kundo fop yara mi non ben ko wolata ko be songata do bi birri no be ay mediaji be wala mi ben ko sama kala yeso no mi ala ha jere fibe on holo de hoddo don pression problème mamadi dumbuya mari do e jamala gina dum ko faire e menen dum ko faire e kambe armi dum ko faire e kambe communauté international ko faire be do en biji be ha yewtende kasin tunya be tumbe uno yo iden jodi den suti be no jamala gina ko no ay tayade wa tayade Mittori comme Guédion, immodèle qui sont dès maintenant prenons notre responsabilité pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya et à son CNRD. Pour libérer la Guinée, pour libérer notre pays. Donc on dit que jawle jelu milliards jelu bona. Si mi beno ina do watta dole ko Mamadi Doumbouya ina do oui au général Mamadi Doumbouya zuta 2040 suka beno utra ba Mamadi yenna wara piji benno ma binalami. Minanga hore mbodini mi yara mi hollo minanga hore mbodini mi yara mi hollo mi toli ko mi jeji on wattane ila mobbe maga leeron hewti o hiye ko wadata kon kadi o ala laabi didi ko laawol goto lo mari so salike ngollo o hiye ko yarata mi toli ke manon alla baytun alla abisi men taymen lo iyo me fewte mala men toloma men toli kama ya wallu men o saydo men noddima ko rabbidi nota men ko yaawi mais si Allah wala no jabi o ye Mamadi Doumbouya min Mamadi bawo yalti de balle do wadi o sorti mako mimo o kirdi lanto fes parce que me dande o do mo mi do o firo ma binala be suka be sakkoto be do famina do kambe be andi goddum min ben mi ala halde fus ko jalli non Mamadi Doumbouya en nanga yo hore de yaltine ndi yasi en nanga yo hore budindi holo de hodo don si Allah wala no jabi wade confiance Mamadi Doumbouya nyande gore fina e nangi ngel fina wede ta Mamadi ala kalam ta o follike fes o yidon be himbe wonbe do haalde piji fop ta be fop mabbe be follike mi prometi o hunde wotre mi yettani en garanti si en waklike liton en yaay buri ko wonne no vionu parce que biji be ha o say no tisi be yanoe wata en hulu wata en genji wata en hulu menace o combat mo ne mundo si tay a menace to nga warata ara e tipro parce que no wodi himbe warabe hore to nyi kaksi wallo justice ala wolde fi bedo may be benjere ko justice wala fi mabe nanga be kirna paro be fok non fo na instrumentaliser be sikado jama on fan la France doit arrêter l'armée française doit quitter impérativement dans notre pays. Mamadi était légionnaire français et sa femme est une française. Laurent Doumbouya est une française. Donc, ben, ils travaillent pour la France. Donc, on doit les wattan hila. Watan hulu jama la Guinée. Watan hulu. Watan enjo.